Nokku kala ka wonɗon e jentorde ma ɗum ndarirde Bantingel TV o juma 5 lewru septembre 2025. Musidɓe yiɓɓe, men salmini on, men inni on ko saɗi moɗon, ko tolni mon ka kumpite men ɗo. Hiɗon gelli yontere kala aray wonay ko tintiduɗen fiyo men wawi wattude e sokeje mon kumpite ɓurɗe hittude feƴƴude e nder leydi men ɗin. Haray hande kadi jooma leydi ndin e kambo ngo woni ko newnani en yitidugol fiyo men waw firtande on kumpite ɓurɗe hittude feƴƴude e nder yontere nden. Haray e men salmintini on e hino toɓɓe jane ɗe wonɗen e hunorde ɗen. Accident de la circulation ji ɗin hino ɓurta tun e jaalade ka nder leydi men, ka tawata ɗum no naada tun yurmede e nder ɓengureji men ɗin. Ɓaytima do haray koye o tenen kadi a yawtuɗo ɗo woni ko accident hulɓiniɗo goo woni ko wawi wadde telen ma Kindiya ka tawata laje e himɓe tato wonno ko wawi huɓude e nder mum. No on accident o feƴƴiri wonay ko men wawi wattude ɗum e sokeje mum ka a kumpite men ɗo. Feƴƴen ɗon fayin fi ko humodiri e muraɗi accident de la circulation ji ɗin hiɗon geli ka kumpite yawtude men holuno wondema. Haray o yimowo kummalujo mo inde mum woni Mohammed Seydou Bangoura, kono ko lollirɗo Singleton wono do haray ko wawi wadde accident kanko kadi. Ka tawata ko otowal makko woni do ko woni sombo huɓingol lajal jooma ɓengure. E nder ɗum ɗon noon haray wonno on ɗon ko heñña e joge. Ñawore makko woni ko wawa fokkintinede kisan e o alarba yawtuɗo. Ko honno ɗum ɗon kadi feƴƴiri ton? Wonay ko min wawi wattude ɗum ɗon e sokeje mum ka a kumpite men ɗo. Ka leyɗe Afrique e gandintine wondema do haray ko o yimowo kummalujo e jeeyaɗo ka nder leydi Lagine, ɗum ko o noddirteɗo Black M. Woni do haray ko ardiɓe ɓen telen ka leydi Côte d'Ivoire wawi nodditude fiyo ɓe wawo yewtudude e makko ka tawata do mboto makko hino yilade ka réseaux sociaux ji ka o woni dogginde e kadi hari himo gollitirde téléphone makko. Ɗum ɗon kan no feƴƴiri ton. Wonay ko min wawi wattude ɗum ɗon e sokeje mon ka a kumpite mon ɗo. Musidɓe yiɓe, ko toɓɓe jane ɗen ni wato woɗɗito, en tinde joni firten, a fensiten. Mi salmintini on, en hunori, en adoray. Accident de la circulation ji ɗin hino ɓurta tun e jaalade ka nder leydi Lagine. Ɓaytima do haray o tenen yawtuɗo ko accident hulɓiniɗo o wawɗo do huɓinde e laje himɓe tato. Woni ko wawi wadde telema Kindiya. Muradu hulɓinino ɗum ko waɗi ko ka nder district Segeya, ɗum ɗon noon ko nde nokkure noddirtende Kombitide, ɗum ɗon noon ko ka nder commune urbaine Kindiya ɗon tigi e nder ɗum ɗon noon. Haray do ko otowal do iwrunongal tele Mali e rondinongal do haray e alaji e blende woni do ko wawi tappude do oto mum e taxi mum ka tawata do ɗum ɗo wonno ko hulɓini fota ko wona seeɗa. Wonno do ko ɓen himɓe tatoɓe ɗon foppo laje maɓɓe wawi huɓude ɗon e ɗon. Ka o chauffeur jo ɗo tawa han accident on waɗi wonno do haray ko wawi sifade ko honno murandu ndun o feƴƴiri. Hari meɗen heewi ka laawol ka tawata hari jamanu ngun ko karan woni yarude. Ɓaytima hari embouteillage on ino waɗi seeɗa. Ko on tuma ngal otowal ari bonki kun taxi wun ɗo. E nder ɗum ɗon noon, himɓe tatoɓe wonnoɓe nder ton ɓen fuu, laje mum wawuno huɓude ɗon e ɗon. Hay min tigi, otowal ngal bonno fota ko wona seeɗa. Ko ballal Allah tun waɗi mene wonnoɓe nder ton ɓen fus waɗali men. Ko ɗum ɗo woni haray ko wawi seeditade kañum o maketeɗo Baba Soumare, ka tawata ɗo haray ko chauffeur jo tawanoɗo e nokku on hangon accident hulɓiniɗo waɗi. Ka tawata noon en andintine wonde ma haray ɓen ɓe laje mum huɓi wonno ko nawraki sanka laptane régional Kindiya e kaddo citoyen ɓe tawanoɓe e on accident. Ɓe fo maɓɓe wonno ko ɓe nawra toon wattudade e barmuɓe ɓen. E nder ɗum ɗon noon haray ardiɓe nokkure nden gilandema e gouverneur on wonno ki sanko ɓe hewtiri e nokkure ka accident on wayi ɗon fi taskagol murandu e kadi ƴettugol pehe ndaara ko honno wawata dow haray tambitorade ɓen barmuɓe e kadi anda ko honno ƴettitirta murandu. En hollitayno wondema haray o accident ɗo ari e ɓurti ɗuɗɗinde accident ji hulɓiniɗi waɗeɗi e ngol lawol ka tawata ɗum naade yurmede fota ko wona seeɗa e nder ɓengureji jamaji ɗin. Feƴƴen ɗon no mi holliri on noon fayin ka hunorɗe haray ko kañum Singleton woni dow haray ko o wawi ukkitade dow haray e nder accident hulɓiniɗo ka tawata dow haray on accident wonno ko wawi huɓinde e lajal ɓe maketeɓe Mohamed Lamine Traoré. Ɓen ɗon noon haray ko julaɓe marɓe duuɓi ko yata haray 62 e nder ɗum ɗon noon. E ɓawto ko heññede e joge wonno ko ñawore makko fokkiti kisan ka suudu ñawirdu to Koya e o alarba e ka tawata ko 3 septembre. E nder ɗum ɗon noon ka o adda ka yeeso barwal Singleton wonno dow ko wawi sifade ko honno muran ndun feƴƴiri. Hari miɗo iwde kanke san Telema Forikaria, miɗo wonduno e ɓeyngu an e ɓiɓɓe am ɓen ɗiɗo. E nder ɗum ɗon noon haray ko Telemma ka virage to Kiron min wonno. Ko on tuma kisan mi yii ɓe ɓe lajal mum huuɓi, woni ko ɓe yani ka ley otowal an. Mi ñeeñinno fii freenugol fii ta mi hewtu ɓe. Kono tawde hari mi hulii panndi, mi darino, mi yoori ken ka nder otowal ton. Ko yimɓe ɓen woni ko wari wallitii men, sorti ɓe ka ley otowal. Worin ko ɓeyngu an woni ko natti men ka suudu, ɓaytima min hari mi gaynii e hulude. Mbiɗa mi hooti nden ñande, mi yaltaali ton, sinaa nootagol ko ardiiɓe ɓen noddi lan kon. E nder ɗum ɗon noon, haray wonno fayin ko Singleton o tori yaafuye ka tawata o ɓangini wontema o tewaaki ɗum ɗon. Miɗo tori Allah, yo Allah hinno ɓe yaafo. Miɗo tori ɓeynguure nden kadi, yo yaafo lan. Ɗum ɗon hulɓinii lan, yurminii lan fota ko wonaa seeɗa. Miɗo lanndi kadi ñaawooɓe ɓen, yo yaafo lan. Miɗo tori jamaa leydi Lagine ndin fof kadi, yo yaafo lan. Mi tewaaki, mi waɗi ɗum ɗon. Ko ɗin konnguli woni ko kañum Singleton woni ko waawi o hollude e ndun muraadu. E ɓawto ɗum noon, haray avocat ɓe makko ɓen e maana wonɓe mo e dartanaade ɓen wonno dow ko lannditi nden ñande tigi wondema dow haray yo o tribunal ngal yaafo on ɗon o yalta kenen. Kono noon haray ngal lanndal maɓɓe ɗon waawaano o laatineede, ɓaytima dow haray ñaawo on holli wondema dow haray e ɗum ɗon o waawata marsude e maana dow ɓe waawata accude o yalta. Ɓaytima dow o wonay ka nder kaso han tuma nde ñaawoore makko nden gaynita o. Ɗum ɗon noon wonno ko waawa buggiteede fii ñande 9 lewru o septembre won ɗum e arde ɗo. Ɓe annda ka turiiɗo fewti fii ko fewti e murandu. Ambassade leydi États-Unis nden ka capitale Conakry wonno dow haray ko waawi dow yewtude. Haray kañum dow sorti samɓe leydi maɓɓe ndin fop wondema dow haray yo waaw wattangol yili fota ko wona seeɗa fii ko fewti e jinduru ndun ka nder capitale Conakry ñande 5 septembre, ɗum ko hannde tigi. Ɗum ɗon noon haray ko woni hoore binde mum ko tippude ko tawata kon haray e FNDC on hino noddituno o hollugol mettu ɓernde fii ko humondiri e no leydi ndin fewndori noon. Haray noon tippude ko tawata kon ɗo ɓe faala hiwde yimɓe maɓɓe ɓen. Ambassade leydi États-Unis ndin ka nder leydi Lagine ɗo holli wondema haray hannde on ɓe waawata gollude tentini noon. Haray ɗum ɗon kadi woni ko hawrondiri e bimbi mawludu ka tawata ɗum ɗon golletaake ka nder leydi e Lagine. Sen feƴƴi ɗon e yewte fayin fii ko humondiri ɗo e ndun muraadu ndu FNDC on nodditi ɗon e jama on yaltu o holla mettu ɓernde mum. Ka tawata ɗo e nder communiqué mo ɓe weeɓiti ɗo, haray ɓe holli wondema Telemma ka axe ton haray muraaɗe ɗen hino ŋakki ton fota ko wona seeɗa. Ɓaytima e wii maɓɓe gilandema ka jemma ñande 4 han bimbi ñande 5 septembre 2025 haray ɗo tedda paɗe en ɗum ɗon noon ko immorɓe e baŋŋe ɗen foppo hino accita telen ton fota ko wona seeɗa. Ɓen worin hino fellude hay dow fii dow haray haɗugol yo o yimɓe ɓen ton yaltu holla mettu ɓernde mum. E nder ɗum ɗon noon ɓe holli e ɓawto dow haray ɓe waawde hulɓinde jamaaji ɗin ton fota ko wona seeɗa. Woni ko ɓe waawi e ciwlaade woɓɓe, haray ɓen ɗon anndaaka ko honto ɓe waawi e yaarde. Haya ɗo ko ɗum woni ko holli kañum on communiqué mo FNDC on waawi ɓanginde. Fayin e jurol gootol ngol FNDC on holli wondema e ɓawto dow haray e kañum Yunusa Silla tawaaɗo ka FNDC Dixinn anndaaɗo toon fota ko wona seeɗa. E heññeede joge tawata anndaaka ko honto hikkori. Haray goɗɗo e maɓɓe kadi woni ko waawa nanngeede. On ɗon noon hino nodditire Mabori ka tawata on ɗon kadi ko suka anndaaɗo fota ko wona seeɗa tambitiiɗo e Union des Forces Démocratiques de Guinée on. On ɗon kadi e wii maɓɓe woni ko waawa heññeede joge ka tawata ka sayon fewndiiɗo. Haray anndaaka tigi tigi ko honto on ɗon e waawi e hikkorde. No mi holliri on noon fayin ka hunorɗe haray ɗo ko o yimoowo kummaluujo o jeyaaɗo e ndi leydi Lagine lollirɗo Black M. Woni ɗo haray ko ardiiɓe e fii ko humondiri e jinduruuji ɗin ka nder leydi ɗo haray Côte d'Ivoire e maana ɗo Abidjan. Woni ko waawi mo nodditude ñande 9 septembre fii yewtudugol e makko. Ɗum ɗon no hoore binde mum. Ko tippude ko tawata kon ɗo haray mbodo makko woni ko yiili ka réseaux sociaux ji ka sakkitoron ɗo fota ko wona seeɗa. E ka tawata e nder ngon mbodo hari kadi Black M no dogginde oto on, kono himo o jogiti ka téléphone makko on, himo o fijirde mo ɗon. E nder ɗum ɗon noon ɓe holli wondema ko ma ɓe nodda Black M, ɓe yewtida e makko, ɓe annda ko fii honɗum woni ɗum ɗon, ɓe annda kadi ko honɗum woni golle kañum ɓen yimɓe anndaɓe yiɗaɓe fota woni ɗo ko wawata wadde fii haray e yo jamaaji ɗin ñembintinɓe, kono ɗo haray ko e sengo piiji e moƴƴuɗi. Feƴƴen ɗon yewten fii muraaɗi politique. Hiɗon geli UFDG on haa naɓi e partiji ɗiɗi goo kadi hino waawa darneede taw golleeji mum. Ɗum ɗon noon ko fii lebbi tati. E nder ɗum ɗon noon, e nder conférence de presse, e maanaa yewtudugol e winndawol en ko waɗi. Kañum ɗo ministre halfinaaɗo ɗo haray jinduruuji ɗin haa naɓi ɗo e ƴettoowo konngol ngol innde gouvernement on. Ɗum ko kañum Ousmane Gawal Diallo woni ko yewti yewtereeji buy fii ko hummondiri e ko honɗum tigi tigi waɗi han kañum UFDG on golleeji mum ɗin accintina kenen. Ɗum ɗon noon o wanno e o tenen yawtuɗo ɗo ka tawata winndawolaaɓe woni ko fewtini mo lanndal. Haray ɗo Ousmane Gawal Diallo woni ɗo ko waɗi yewtereeji buy fii ko fewti e ndun muraadu ɗon. O holli taw wondema piyun aranun kun haray ɗo UFDG on jogitaaki liste e maanaa bukku ka tawata ɗo haray wonɓe e nder parti e maɓɓe on ka telemma ka dow ɓe jogitaaki ɗum ɗon. Hay o holluno ɗon wondema winndawol en yo yaw darano on parti wiya yo ɓe yaltin. Himo hooli hoɗɗi wondema ɗum ɗon alaa. E nder ɗum ɗon noon o holli wondema telen sengo mbuɗɗin kadi e maanaa compte ji maɓɓe ɗin. Fayda ɓe alaa compte ji wonɗi e gollude ɗum ɗon fof no tawra e muraandu. E nder ɗum ɗon o holli wondema haray ko imminanoo ɓen argol ɗo o dartina kañum parti politique ji ɗin. Ko e dow ɗo haray e rapport ji ko ɓen ɗo waɗi ko ɗon kadi woni haray ko ministre halfinaaɗo koɗooli e misiddaaji ɗi waawi jooporde fii haray a ƴettugol nde eɓɓoore nde o waawi ƴettude ɗon. E nder ɗum ɗon noon ka o lannda si tawi ɗo haray nde eɓɓoore ɓe ƴettina fii ɗanningol opposition on ɓe woni. Ousmane Gawal Diallo holli wondema haray ɗum ɗon yiida yaada e ɗanningol opposition on, kono o holli wondema kala parti ɗo haray mo teddina ɗo haray chartiji ɗin wonay ko ɓe darni mo taw hamɓe hannda ko honto turiiɗo fewti fii ko humondiri e muraad ɗin. Fii hombugol kumpite men ɗen e nder ko raɓɓiɗi en ɓanginay wondema e ngal ñallal hannde tigi juma 5 septembre wono ɗo ko jogotire e yewta fii mum ka yaltiti hakkunde sukaaɓe yaltunooɓe hollugol mettu ɓernde mum e tedda paɗe en. Wonay ko men artanoyon e ngal kumpital ɗo ko ɓuri ni. Musidɓe hiɓɓe, en hardiya ɗo fii ko humondiri e kumpite ɗen. Mi weltanike on ko accita ton kon saayiji mon hittuɗi fii humpitagol ka Bantingel TV. Haray si Allahu lanɗo on newni jaɓi, en yiitidi kadi e saayiji aroye ɗin. Wassalam.